وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته بندرا في البيت دبي وإن شاء الله منا مجمع لمدام هندي دن توا فوتي دو كم جيناي لورو توبا جيغا بوردو دي دوبل أجنه دي دي نوغا Instagram nelda don do video dabbo godo le bali WhatsApp do tino don video o yilo sanne yido video o fudu tino tay ko jeewam watana mo hakkilo sanne watana mo hakkilo fa sanne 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 bandra be den jaha joni do settings inan settings so we am a settings tan dum woni sodu engine portable cuudi di fu suudu fu golle modon kaso wi ama suudu engine portable fu settings o sa meme fu kanka direct e le portable on tan jahata hunde fu ko jibi e telephone ma ngol fu le settings do natata so baba jiptude do le engine to ay on jewan settings o ana meme do settings o mo sa meme suudu settings ne fu di bindi woni garoji arande ay wa tokka do fo do bindi di fa kewta Google on jeewi joni so jeewi neddo fu e telephone mun no wurri ka sa a jeewi fu a jeewan jonka juude settings to warde do aliman juudi di jeewanaade an kada wattane Google o hakkilo fa kewta Google do sa hewti Google do fu meema do makko nana on ji wayli toke okay joni nana on fu on ji Google o wayli toke bo jeewon bindol hongol woni dow do on ji COVID-19 wonno bindol fu artungol arandewol an gaddo do e telephone ma fu ƴeewa a tawan COVID-19 no woni e dow bindol maɗa ngol okay ko wana hala COVID-19 o ƴeewa a taw ayi ƴeew bindi ɗi bindol fu e hala mun wondi bindol fu e hala mun wondi bindol fu e hala mun wondi ko muwimi hollude ɗo ɗo tan e hunde nde kulle ɗe jiiɗo ɗeɗe ɗe fuuwa ɗe kulle gaɗaɗe de fu de kulle de telephone joomu no wada control le computer ta wonno mido mila on pami ko muwimi halde ko kulle de hunde bindol fungol jiida no woni gollal mudum gal gollata lay le ordinateur gollal fu bindol fungol jiida no wodi gollal mo gal gollata le ordinateur fa hewti e coronavirus o ayi mila o maati no bali nyande be kali be bi e garam be gada application be chankita neddo fu wada dum download e telephone mudum tawe so joon no wondi coronavirus fu tawe be keba famande dum bo be gadi application be chaaki application o goto fu golliraymo ko heewi o wari wadi o download ko heewi do wari wadai o download feedu bo le mudum do joni ndedo affaire be jiti da Google account ma direct no direct to ma e do hala COVID-19 o tawti e halaji da account maɗa fu direct do maɓɓe ne afan account service ayi ɗum fu aɗa waɗanaɓe service hunde fu ko gonduɗa e téléphone ma fu ko gonduɗa e téléphone ma fu aɗa waɗanaɓe service ok joni so aɗa moƴƴi ittude ɗum ƴeewe ɗo on jii dow to on jii toɓɓe tati gonɗe fa dow ɗe fa dow hoore téléphone ngol ona njio meme ay bindol arandel gongol dow ngol meme do maggol ay ta meme do maggol min kam mi uddina hore majju jon non ay wa fu hatta fillitede fa hande ay so a wadi ni fu a udditi ay on o a hubbi telephone ma ngol fuf gol fu maggol a hubbi ngol a hokke ordinateur mi do mila on pamino kallumi ni hunde fu ko gollata e téléphone ma ngol ngol fu maggol ordinateur gollantangol information ma fuf direct hunde fu ko gatta e téléphone ngol fu direct no dillan tan e do juude wayɓe men anen ka e mbawi tan darnude ɗum ɗo do juude wayɓe men jafo ɗon ko sakiraɓe jon noon sa aɗa muuyi uddude ɗum fati ɗum gollu e téléphone ma fu ɗo memata ayi off a uddi a taƴi hakkunde ma e ma kaddi fu a wartay ɗo hunde fu ya Allahu information maɗa koɓe mbawi ittude ɗo kadi yaade maɓɓe to fu wala eyyi on calminama jammol lamdam Allah hokkude nande famde assalamu aleykum wa rahmatullahi
taala wa barakatuhu.